mi fuɗɗorima e inde Allahu labɗo. mi fuɗɗorima e inde Allahu lamɗo. mi fuɗɗorima e inde Allahu goto. Allahu ko an woni bawɗo baɗowo. Allahu ko an woni jogiiɗo dokkowo. Allahu ko an woni cuuriɗo cuurowo. siraɗi ko pottugol e laabi ma so wona mo jawtinɗa ala jawtowo. ala lewlewal e dow lewlewal ka goto e kammutowɗo. heɓata sifatoɓe e sifaji ma a wona sifateɗo. Allahu ko an woni ganda jiyowo. Allahu ko an woni gurɗo keddotoɗo. Allahu ko an woni jaltinɗo kocce e nder ƴiiɓe. ɗum noon senare wodanima. Allahu ko an woni lomlomtodirowo jamma e ñalawma e mbawka mum. en ñaguima Allahu moƴƴi o faabare beele o wettan en e moƴƴi makko jettere ha wona en laamu ñimgu ngu alda e firtade. bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe dingiral jamma bela e gardugol ceerno Hamidou Ndiaye e dendagal yiilirde nde e mbadi kuttudindi e dendagal dental meɗen Dadiaba e mbadi kuttudindi eɗen puɗɗo golle yewtere hakkude meɗen e Seyda Mariame Malick Hamidou debbo mo Kobɓillo. Seyda Mariame Malick Hamidou bisimilla maɗa e Dadiaba. amin kettimaɗo bisimilla maɗa. calmodiren jewtiden ko naftata rende julɓe e mbadi kuuɓal. bisimilla maɗa Seyda Mariame Malick Hamidou. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. dentalam dingiral jamma bela Dadiaba on calminama on juurama on beltanama. en calmini mo Allah ardine galle o Deda Hamidou Ndiaye. en calminimo no feewi en juurimomo en ñaganimomo kanko ne balɗe juɗɗe battane moƴƴe cellal duniral. noon calminten gelongal leñol emi gelongal Kobɓillo Alassane Mamadou Sow min yarugol ko tedduɗo mesalal leñol. en calminimo en juurimomo en duwanimomo balɗe juɗɗe battane moƴƴe e kadi ɓoyde jokkude endam. en calmini dinguiral ngal foof no fotirno afotan ha kodda. en calmini kadi yiilirde nde. en calmini fof en juurima fof en duwanima kala mo tonggode mo tongguiɗo balɗe juɗɗe battane moƴƴe. Mariame Malick Hamidou e yeeso moɗon. eyyi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko enen kettirino tumeɗen. Seyda Mariame Malick Hamidou ko adi foof emin jiiɗi andude holi gonɗo Seyda Mariame Malick. holi nde Seyda Mariame Malick jibina. holi to Seyda Mariame Malick jiɗina. bisimilla ma. aywa ko adi foof mi on mbami ba mi salmitimo on mi juurima on mi weltanima Allah mi weltanima on e alhamdulillahi rabbil alamin. Mariame Malick de so wona almudel tan almuɓɓe ngel paranta o janggude. Mariame Malick jibina ko ɗo e Dakar Sénégal lamorgo leydi Sénégal. Mariame Malick Dia bamum wiyete ko Malick Hamidou Malick Maham Dia. yimum wiyete ko Khadijatu Demba Yara walla mbiya Sumbul Kadji. ɗo e Dakar jibinami ko noonne kadi jeeyami ko Kobɓillo ñande mbal fof gummi ko Kobɓillo. eyi mamam jogino ko dudal Qur'an wiyete ko Demba Yara Maymuna Ka. kadi mbiɗo jogui mamam banggue dewolam kañum ne wiyeteno ko Alpha Ali Ka. kañum ne dudal Qur'an kono mayi nde ñifi e nder galle muɗum. banggue ɓawam kadi ko noon machallah ko satimi foof ko dude Qur'an. mi salmini on mi juurima on mi weltanima Allah mi weltanima on inchallah. eyyi Seyda Mariame Malick Hamidou ko Dakar jibina
haalini en jinnaɓe muɗum seydi mariame malik beele ɗeɗon duuɗe ɗe kalɗa duuɗe qur'ana ɗe tawɗa e nder galle he beele ko hen jannguɗa beele ko hen jannguɗa eyyi seydi mariame malik a haalnani en hitande nde jibineɗa eyyi miɗen Malick ha min jangi ko ɗo e Dakar mi meeɗa yaltude Dakar janngoyde mi meeɗa eyyi mi jangi ɗon duɗal Qur'ana ma won duuɓi sappo kadi mi jangi madrasa franco arabe Bilal ibn Rabah presque gila mboɗo dañi 14 ans ha dañi presque 19 ans après noon kadi wiyami école madrasatu Falah Pikine janngumi toon ha goppirnomi jangde nanmi e dewgal e continue kadi formation jam eyyi kono haɗani kam toujours mbiɗo yiddade Qur'an kala nde vacances ari tan mi janngoyat Qur'an toujours gonanmi koye internat ji ɗi mi yaltata eyyi mbiɗo jangga Qur'an kadi ko satimi ko foof presque min ko Al-Qur'an eyyi babam Al-Qur'an yiɗi ko ɗum jangintan nenam kadi kañumne janggani ha woro kono wona majjuɗo wona humam binde ndax jeehi koye galle e duuɗe Al-Qur'an jibiɗum kadi ko jangginomo gueɗal ha dawi maayi kono wadde min koye hakkude ɗum ɗon mi hiimi kadi ko ɗon mawnumi kadi ha hadde min mbiɗo continue ɗum eyyi mbiɗo janggina kadi école aji ɗi adan mbiɗo jangginono école aji franco arabe en ene franco islamique la Boussole mi janggini kadi franco islamique Rahma mi janggini kadi Nafisa mi janggini ɗum ɗoji kadi joni kam min jogui jama amen o ganduɗa ko minen jeyni koye amen min janggina men rewɓe Qur'an eyyi wallahu taala ala gueɗal min ne jibintemi tawi duuɗe ɗe presque jomumen maayi mamam gorko mi anda ɗum banggue babam mamam kadi gorko banggue nenam mi anda ɗum Demba Yero mi anda ɗum Hamidou Malick kadi kañum kam machallah ɓurno hedde koye nayyi ndax wiyete ko joom fusi mbaggu kono noonne kadi Alpha Ali mi anda ɗum kam fof ne jibintemi tawi ɓe maayi eyyi moƴƴi seyda mariame malik min paami tigui tigui no mbiruɗa ni en paami kadi oɗo tuma seyda mariame malik ko jangguinowo joni noon kalana en nokku ɗo janguinta o e tawa kadi so bandiraɓe guila e wonɓe ɗo taw ene jogui bandiraɓe Dakar gam so jiiɗi jokkodirde e moɗon walla goto men ko saabu waɗata sababu lekki wawa ngabbude lekki ha yetto lekki kono neɗɗo wawi ngabbude neɗɗo ha yetto neɗɗo gam yidde jokkodirde e duɗal moɗon gam yidde janggude toon woni joguiɗo sukaɓe muɗum gam yidde nawde ɗumen toon e ko nandi hen nokku o wiyeteɗo nokku o woni e Dakar ɗo mariame malik jooɗi e Dakar ngal to min goni ko Guédiawaye kadi pour l'instant ni kam jama o min garat tan min mbaɗ ɗum kono duɗal ɗum ɗo ni min mbaɗ ɗum kono duɗal Qur'ana e tafsirde ko way noon surtout Ramadana min ɓuuri hewde wonde toon so wona ɗum kam rewɓe jangguinen ɓe ko ɓuuri hewde ko rewɓe mawɓe min ƴettan taw sukaɓe rewɓe resaɓe tan e temed ɓe ko rewɓe mawɓe tan ko way noon eyyi à partir de tukiɗo kamɓe ɓe dañata jot min janggini à partir de 15 heures 18 heures min koosa so amma Ramadan kam so ari ganduɗa ɓuuri yajde toon min ñallata ala sara après noon min sarodira eyyi ha heddo noon jammaji ɗi ganduɗa ko jammaji sappo cakkitiɗɗe inchallah gamani kam min mbaɗani kono hikka min piiɗi wadde inchallah min piiɗi wurdude jammaji ɗi toon e nder jama hen inchallah eyyi salmini on juurima on ñaganimon Allah moƴƴere ñaguima on duwaw min ñanti on duwa eyyi machallah seyda mariame malik joni Dadia Ba kala ina hettima Dadia Ba kala e dande e mbadi kuuɓal ina wetti noppi ina hettima ina lubma noppi mumen bisimilla maɗa
bisimilla maɗa e nder yewtere nde e nder toɓɓere nde e ko gaddanɗa Dadia Ba bisimilla maɗa min goppuma jewta bisimilla maɗa bisimilla ɗo e yeeso so hawre welede gueno taw en keeɓi tamande moƴƴere e nder on tuma ma lamɓe garoy gam ɓeydade ngarɗinde yewtere nde. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفخه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. دينغرال Dadia Ba دينغرال جام بلا en jetti Allah enen fof subhanahu wa ta'ala en mballitini momo en yaatni momo en tuubi en bistima e makko en molima Allah subhanahu wa ta'ala e bonande fittandu watta en ñaagima Allah nde o yaafoto en kala ko taatiɗen e bonande eɗen gandi kala ɗo e laawol ko Allah rewi laawol e kala oñiɗo eɗen gandi on coowo ala so wona Allah subhanahu wa ta'ala mi seedima deweteɗo ala so wona Allah annahu waliyu salihin mi seedima Muhammad ko maccuɗo Allah ko nulaɗo Allah kadi yettini risala mum ko nulano ko Muhammad yettini salawatu rabbi wa salamu alayhi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ayyuha almustami'una alkiram أحييكم بأجمل التحية وأكملها ألا وهي تحية أهل الجنة في الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بند من هكتيبه بند من قوم بالله بندن من كالجوال الله بلا سلمنا أن سلمنا لبرد يود سلمنا لبرد تيدي بركند woni calminaali yimɓe aljanna calmondirta e nder mumen woni yo jamɗe kisal e yurmede Allah e barke Allah woni gotol men fof inchallah mbiɗo wasiyo fikkanam hulde Allah onon ne mbiɗo wasiyo on hulde Allah par ce que ɗum woni wasiya mo Allah woppani kala adinoɓe en e enen kala sakkittoɓe en inchallah noon inchallah mbiɗen ko eɗen kaala e tawhid noon ko konngol arab kono so tawi koye Pulaar ko gootantago Allah subhanahu wa ta'ala eɗen gandi Allah kam ko gooto la sharika lah o ala denditiiɗo eyi laysa lahu sharikun fil mulk wa laysa lahu waliyun min az-zull wa kabbirhu takbira on ko gooto deweteeɗo ala so wona kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni tagɗo hunde fof woni bakkiliɗo gueɗe fof e muɗum kadi jiɗɗo yen bakkilo e mum yen jondino ɗum kañum Allah subhanahu wa ta'ala kanko Allah tabaraka wa ta'ala eɗen gandi ko gooto o ala dendidiɗo to woni to ko watta ko kadi ala hay goto ballowo kanko tan waɗi ɗum so yimɓe fof maayi kanko tan heddotoɗo kanko kadi wurtinta en kanko kadi hasbata en o nanna ɓe wela aljanna o nanna kadi ɓe wela joyngol sen gardi noon mbaadi tawhid woni gotantago Allah subhanahu wa ta'ala en gaddorat janginirde rasulullahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam hadith abdoullahi ibnu amrin radiallahu anhuma sahaba goto no wiye abdoullahi ibnu amr yo jaam e welema Allah wone mabɓe kanko e bam makko qala o wi rasulullah sallah sallam wi yawmal qiyamati janggo yawmal qiyam ñalawma ummital Allah tabaraka wa taala ina suɓo e jiyaɓe makko he jiyaɗo gooto o huñamo yeeso jiyaɓe ɓe fof faw towa kam fof ɓe daramo o nodda malaikaji ɗi ngara ɓe udditana on jiyaɗo defte ɗe ganduɗa ko 99 deftere wonata deftere hen fof
tuggi ko ɗo dari ɗo haali ko ɗo ndarande ma haali to eɗen jaaji eɗen juuti eɗe mawni defte mawɗe ay registre aji mawɗi ɗi ngannda ko heen geɗe bani adama en mbindeteno eyi malaykaji ɗi ɗon mbindanno geɗe makko bonɗe ɗe joni noon deftere heen fof koko winda kadi ha heewi del ha heewi kanko jiyaɗo Allah o ɓe gadda defte ɗe ɓe gaddamo e yeeso Allah subhanahu wa taala ɓe mbiyamo ko winda ɗo ko a yii ɗum o wiya ɓe mbi ndeɗo bonande ko an golli ɗum o wi o wi matawde malaykaji am ɗi toñanoma de o wi ala ko min waɗi ɗum wallahi ya rabbi ko min waɗi ɗum Allah subhanahu wa taala wiyamo jiyaɓam ɓe kam toñanima windannoɓe o wi ala ɓe toñanimi de kala ko woni e defte ko min waɗi woni malaykaji ɗi o wi joomam hay goto toñanimi ko min waɗi ɗum mi ala kadi hay hujjo goto kujjantomi ɗo henne ɗeɗo ɗeɗo gueɗe ko min waɗi fof ay o wulani o jeemani fende o yiilaki kadi hujja eyi o yeddani Allah subhanahu wa taala wimo ɗeɗo golle noon kanji fo e mawnude e hewde e yajje ganda tan aɗa jogui ɗo konngel gongel ngel kalnoɗa ngel konngel noon koye gila deftel ay ɓe jaltino deftel gongel deftel tukosel e darande bani adam so ɓe gaddi deftel ngel ɓe udditanamo deftel ngel ɓe tawa deftel e nder deftel he konngol ngol ɗo omo wino ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh ngol konngol de ɓe ƴettata deftel ngel ɓe peesa ɗum ɓe pawa ɗum e blanc ɓe peesa ɗum ɓe pawa ɗum bange ñaamo ɓe pawa defteji 99 de e balance goɗɗo o deftel ngel liɓa allahu akbar joni noon Allah subhanahu wa taala wi ngel ɗo deftel no wayi famdude ni ngol ɗo konngol ngol kalnoɗa heen ganda Allah subhanahu wa taala ala ɗo inde mum soomoto peese e o palat geɗe goɗɗe peese e oga palat inde Allah nde yandine ala kala ɗo inde Allah heedi kañum yandine eyi joni noon kanko o natirta aljanna oɗon jiyaɗo eyi wa an Anas bun Malik radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul kanko Anas bun Malik khadimur rasul o wi salawatu rabbi wa salamu alayhi o wi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wi yabna o wi Allah tabaraka wa taala o nani rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne wiya e kongude Allah e kuɗo hadisul qudsi o wi yabna adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu lak ala ma kana fihi wala ubali yabna adam law balagat dhunubaka ana as-sama thumma astaghfartani ghafartu lak wala ubali yabna adam innaka law ataytani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataytuka biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani آتيتك بقرابها مغفرة رواه الترمذي وصححه ابن القيم وحسنه الباني كانكو أنس بن مالك وجبت يقول رسول صلى الله عليه وسلم وميدين نند رسول صلى الله عليه وسلم حالاج الله حديث القدسي قددي يقولنا قرآن دي الله وي ما عن بني آدم من ديسا نياجي مامن أياكوري مامن kala ko mbawɗoɗa wadde min Allah mi yaafimama te min darata hay hunde après an bani adama hay fundo bakkatuji ma potino jaajendi asaman ni après jaafniɗami min mi yaafimama min Allah wotan a yaafima mi yaafimama mi toppitako kadi goɗɗum mi pari mi jaafimi tan parmi hen o wi ma an bani adama so tawi tan a are am ko fotino aɗa addi ko fotino jaajendi leydi ndi e bakkatuji tawi tan firku ala hen la ilaha illallah wo mbiyata o no selli e nder runkima no selli e nder fittanu ma ndu no selli e haalande nde o wi
mami fottema minnene ko foti noon e jaajendi leydi ko jaafortomami hey o wi yabna adam ma an bani adam minne mami addu yaafiye poɗɗo noon jaajendi leydi ndi min mi yaafoma Allah subhanahu wa ta'ala wi ni henne enen bani adama en o haaldata o hadis sellitinimo ko imam ibnul qayyim yonnitinimo ko albani ay ko hadis baɗɗo fayida rawi ɗum ko tirmisi Allah subhanahu wa ta'ala wi e Qur'an a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin sadaqallahu al-azim suratul ghafir aya 60 aya 56 Allah subhanahu wa ta'ala wi jomiraɗo tabaraka wa taala wi ñaagoɗe kam mi rokka on ñaagoɗe kam mi noto on mi totto on ko ñaagiɗon ko kala mawnikiniɗo e mon onon jiyaɓe ɓe ñaagotakomi min Allah ay surtout noon o yaha o ñaagoyo goɗɗo hono makko o ñaago neɗɗo hono makko o wi on mami nannumo jahannam wal iyasu billah min jeyli taka jeygol jahannam Allah subhanahu wa ta'ala kadi wi en إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ثم لم يرتابوا إن الذين آمنوا إنما المؤمنون أو يقومون بالله أو يقومون بالله ونقومون بالله هابري ngala sikki sakka iko ngowili ko ñenen nani tan njabi tan batti hakkille tan ay pipti sudande iman de pibi ha selli ay ngaadondire Allah ay hay so kalam tibitane wonkiji me mi wonta jam fa Allah mi gongini Allah mi wonta rute caggal o wi ko ɓe ngoni gonginɓe tigi rigi ko ɓe ngoni selluɓe e ko kalata ko ɓe ngoni nodditortoɓe tawhid ɓe ngoni kadi yawmal qiyam ɓe tawhid dandoyta ɓe ngoni kadi ɓe yawmal qiyam tawhid ɓenninta hadith Anas oɗo no nanirten ɗum ko ndeki tawhid kañum sowata janngo kala cowɗo kañum malata kala malaɗo kañum malkista kadi neɗɗo so yeɗimama tan kanko tawhid tan a malkistama kanko tan woni ɓenninowo bani adama yawmal qiyama somi rokki en yeru way tan kono neɗɗo wonto tolnoto janngo yawmal qiyama hande e makan e place ay wawi tan innindemo ko shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah eyyi sa ummima e oɗo makan aɗa fayi oyto makan ay ɗonne kadi a fuggat bafal ɓe uddita naata saɗa naata noon ngel ɗo kartel kollirta woni bitaqatat tawhid yawmal qiyama en mbawi enen ɗo e aduna en mbawi ɗo e aduna hande an sa woni Europe min mi woni exemple Sénégal a nuldi kam kalis e riya walla a nuldi kam e western tawi tan ngel ɗo cartel mi yeehi mi yaadani hen mi heɓata kalis o no foti foof no so yiɗi noon wona milliard uji mi wawi fodde foof ayi ɗo tan mi yeehi mi addani cartel ngel mi heɓata ayi mi yaha kadi mi yetto mi huccita e maɗa mbiyami a inde ma de nani numéro téléphone ma nani kono noon de won konngel gotel kanko o windi ay wiye hande caabon kon nanno tawa ñiiƴe caabi min nannumi ɗi e an ñiiƴe caabi dokkuɗaɓe ɗi wona même juste wona même kono min on ñande mi udditta compte sagam itta toon kaali sagam ɗum mbawɗen waɗirede kode ɗo e aduna o yo yawmal qiyama eyyi mawqifun azim darde teddunde fonde calculede fonde wattede hakkille fonde kadi e paranede e daranede oɗo bidaqatu tawhid yawmal qiyama ngel ɗo quartier kala garɗo laakara ardane e maggel kala naddo exemple hande riya walla western nawani carte d'identité nemata hay mbuuɗi yi ko banque a nawani carte bancaire a nawani carte d'identité a heɓata kalis exemple mo nuldeɗa
waye aduna la karane ko non sa yi toon aya dane bitaqat at-tawhid woni ngel do kartel ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kala ko mbawɗa nuldede e duwowuji kala ko mbawɗa nuldede e sata kuyeji kala ko mbawɗa nuldede e ñamele jarameje fode ko zéro wontata ay na wawi ni artude e jomum kono an hay hunde hen a heɓata a sowata toon ay a maletake toon ay hay saɗa wirto e sirat ko probléme ay a sowata a jeeytake e malaɓe a malkiste adi fo ko nder gabri ɓe ngari to kippudema summa yawmal qiyamati kadi tampa wadde toon ne no waɗi carte no ɗo aduna waɗiri carte ni eyi carte ɗe noon hannde so duwowuji neldama sadikiyeji neldama an nafatama tawinde mayitande a leldaki ngal kartal eyi golle ma jawɗele ma sadakaji ma fof pertat holko tagui a maayi a lelo yima hay istihfaruji mbaɗanteɗa ɗo e duwowuji mbaɗanteɗa ɗo fo de ala ko nafatma natoyta galle latare to an to natini ana wona jeyɗo a naftorta ko ɗum eyi ihwatal muminun banda men gonɗinde allah tabaraka wa taala ngal karta ɓuuri teddude ɓuuri towde hetti dow kala ko bani adama wawi dañde eyi kadi kartal ngal a wawa naftorade ngal so wona jabɗa pertude jawɗele ma jabɗa pertude doole ma e fittadu ma allah subahanahu wa taala wi en e qur'an وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله صدق الله العظيم أي oyi ɓen il faut mbaɗa jihad jawɗele ɗe jihad e pittale ɗi tawa tan ko sabi allah tagi oyi ɓeede dañata kartal bitaqata tawhid allah subhanahu wa taala kadi wi ulaika humu sadiqun o wi kadi ko ɓe goni gonginɓe ko gonginɗen ko ndeke gongata tan ko jaɓen wadde jihad fittali men jihad e jawɗele meɗen nden noon jeeyata ɗen e gonɗinɓe ɓe ndeke neɗɗo no gongina ko tawa gonginama ɗum tagi allah tabaraka wa taala wi kon onon cikkoton ko ton mbi on gongni tan mbiɗa accirat on noon jeen suratul ankabut allah subhanahu wa taala wi e début simore he premiére aya ɗaranguillahi wa cheytan rajim alif lam mim أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين صدق الله العظيم ويونا ماذا تشكتون أن بني آدم أن بيتن نقومي وطلع أنه كن ويبا أي سايني قومي الله واتتست أي وفوانت أن بلا تقوص أيضا فوانا بلا تقوص كان ثالثا النبي إبراهيم الخليل ɓurnono mo allah ɓurno yidde sehil mum waɗɗum sehil kanko mo tahasala ibrahima khalil ibrahima khalil allah foye makko metti foye mo caɗele no testamo ha jaɓanimo allah subahana taala hoori mo rutti yettimo wi ibrahima inna wajadnahu sabira ni'mal abdu min tawimo ko jiyaɗo munjo eyi nde allah waɗimo natta nde ko munjo ni'mal abdu o jiyaɗo tan woni jiyaɗo beltinde allah subhanahu wa taala waɗanno ɗa wawide mi gonɗini tan allah woppuma ala il faut ƴeewa est ce que exactement ko kalda ko ko gonga ma walla hawa anda no waye ma wadde noon ngal kartal shahada tayi kala ko yiɗi tan ya rewde hakkude ma e maggal dañde ngal e garda dañde ngal ha paari kadi gardude ngal a salata ɗum eyi so namdima fittande tottira so namdima jawdi ma tottira o wi nden noon gonata ulaika humu sadiqun nden gongata ganden tan neɗɗo no wawi notirade al imanu billahi kono de so tawi tan o tinnaki o jeyete koye ɓe kalani gonga ɓe sen jeehi e suratul buruj allah ina siftinen subhanahu wa taala qissatu ashabul ukhdud o wi ala ko ɓe lettira
ala ko ɓe calcula aɓanne ɓe calcula gasde malanteno gasde kubba ha heewi jeeyge ndeysan ɓe nanna hen ayi a wiyat amantu billah tan soroya e nder jeeyge he caloɗa an amantu billah ɓe goppuma jaaha ndeysan kamɓe noon ɓe naati e nder jeeygo he gonginde Allah e wadde sacrifice pittali mabɓe e wadde sacrifice jawɗele mabɓe ndeysan inen hen debbo mo ganduɗa temede no wambi ɓinguel mum bébé mum omo yiɗi natde omo miijo bébéyel makko ngel bébé o wimo nene naat go jeeygo koko ñifata jeeygo lakara ɓuuri bonde tan o waɗi soto e nder jeeygo he ndeysan Allah tabaraka wa taala wi وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد صدق الله العظيم وي خيخون دي بدان خيخون ونا تدل ما بس ونا أن آمنوا بالله بنغني الله إلا أن يؤمنوا بالله بنغني الله تن بمدي الله كغوتو بوم من بردي العزيز الحميد الله ونتدو mo jettoɗe godani suratul buruj ɓe ko ashabul ukhdud mbiyeteno ko Allah artirana en ɗum ko qur'anul karim eyyi dingiral jamma bela e gardogol Dede Hamidou Ndiaye kono noon ihwatal mu'minun ɓeɗo jaraniɓe men rokkirde pittalu men gonɗinde Allah tabaraka wa taala koko yoɓata ɗumen janggo gonɗinde Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wurti koko waɗata ɗum haltiri ɗum ɓe calcule pittali mabɓe Allah subhanahu wa taala arti haltani en ay Allah subhanahu wa taala noon wi en wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa hey so tawi hande an a wi aɗa gonɗini Allah awa gollata golle moƴƴi ay Allah kam ñiɓɗo ɗo ɗeɗo golle mbaɗow ɗum ko watta ko golle moƴƴe man ya'mal kala gollowo min as-salihati golle moƴƴe de ay min zakarin so gorko aw unsa walla debbo ay Allah kam ini ɗum ko golle moƴƴe eyyi o wi kadi yawmal qiyama neɗɗo kala ɗo tolni kala tan ɗo tolni marahil mo tolni toon joni no pamit toon hande ɗo saɗa ɗanno gaɗoɗa ko yaade exemple birede passeport daña passeport ay ɗum ko dawol spécial sa ummitima toon jaaha les affaires étrangers daña gummoɗa toon ay exemple daña visa ma gummoɗa toon après noon mbaɗa préparé pour voyage ma jaaha aéroport ay kala ɗo jaɗata wonmo tawata ɗon ɓeene ko noon kala ɗo tolniɗa ne jogui bafal puggata udditowoma o wona so wona bitakata tawhid namdotoma ko ɗum tan kadi tottata ɗum wona tan ko ɓennintuma aɗa ɓennaɗo ɓena ha jettuɗa jomiraɗo tabaraka wa taala woni shahadat an la ilaha illallah wa shahadat anna muhammadan rasulullah ndax Allah wi en ulaika yadkhuluna aljanna oy joom shahadat an la ilaha illallah wa shahadat anna muhammadan rasulullah ɓe goni natoɓe aljanna ay ndeke hade men nadde aljanna ni il faut golloɗen golle celluɗe eyi sen gollima golle celluɗe ne deuxiéme contrôle o hal huwa mu'min ay wa huwa mu'min Allah addi ɗum subhanahu wa taala laaɓi jeegom e nder qur'an el karim ay est ce que an ka gonɗinɗo so gonɗinani kono o natata soɓe tawi aɗa jogui kadi kartal ngal ɓuura kadi webde eyi naata nder aljanna ɓe uddita ɓernde ma ɓe ndaara ay ɗon ko Allah subhanahu wa taala wino en yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata allaha biqalbin salim ñalawma nana ara jawdi mani nafatama ɓiɓɓe maɓe nafatama nafatma tan ko ɓernde sellude wiinde weñ ardude bitaqata tawhid woni shahadat an la ilaha illallah wa shahadat anna muhammadan rasulullah ɓen kadi natata aljanna Allah subhanahu wa taala wi en noon Allah subhanahu wa taala wi yawmal qiyamati wala yuzlamuna naqira toon hay goto toñatama hay ko famɗi a toñataki ɗum
yawmal qiyam Allah toñata malaikaji ɗi toñata ko liggiɗa ko toftata ka ligga kata heɓata eyi par ce que ina jeeya e golle ɓernde golloto anniya ina jeeya kadi e golle terɗe golloto eyi ko wayno julde masalan eyi kono noon ne kadi ɗum ɗon joni iman natata ɗon fof eyi iman kadi no sohli jinne walla neɗɗo eyi so mawɗo so suka so gorko so debbo fof iman no sohli eyi kala golluɗo gollal tan jaɓetake gollal ngal jaɓetake waɗe enregistré ɗo tan a wonani mu'min billah eyi sa woni mu'min ha paari nden keɓata kadi jobdi lakara tawi tan a wonani mu'min a tampinata hoorema a wawa hebde toon jobdi ko gollinɗa ko fof ndeke pertat eyi a riddiɗoɗa e golle ma ɗum tagi Allah subahanahu wa taala addi hen ayaji ha kewi eyi so tawama ka mu'min mu wahid noon woni shahadu an la ilaha illallah wa shahadu anna muhammad rasulullah tan kadi a sellini ɗum ha wi wen alda e riya alda e sum'a ay alda e yeego alda e nannante Allah subahanahu wa taala haaltante en nde o wi e qur'an man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صدق الله العظيم kala golluɗo gollal moƴƴal woni gorko woni debbo haɗa ma hebde jobdi ma il faut tawe ka mu'min so ɗum woodi tan ay Allah haɗa mum yobdema tan koma anda ka gonɗinde sa gonɗinama ala ma haaji ay o wi noon fala nuhyiyannahu ɗo e aduna o aɗa to keddindema hayatan tayyiba nguurata wala najziyannahum laakara kadi ajrahum toon keɓoyta jobdi ay ɗo ko golle ala jobdi laakara noon joɓoytiɗen bi ahsani ma kanu yamalum no gollortono ɗani gollon bani adama pewani kadi enen ken yimɓe en timmama en ngala kadi doole anni tan jogui ɗen Allah noon yettinta no jogirɗen ni ay tawa noon kadi ka gonginɗo Allah ay ari sutta marrat e nder qur'anul karim eyi subhanahu wa taala kadi nawi en aya koddo baranko billahi min ashaitan rajim ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها لك هاي لا كان قال له نجوجي كنيمني قول لتن بسخلي نجوجي قول له بسخلي نقول له تبع exact أديجن كوكو جميرة داكو محمد يمير ما الله يمير ما أوكي بدا أي kadi wona kadi ñiiɓa e qur'anul karim ɗiɗi tataɓel ngel kadi ko gollata ko taw ko sunna mbayniɗa sunna janguintuma ay hikma woni sunna ay ko sunnatu rasulullah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam kañum gollotoɗa ɗum woni golle lakarde gueɗe jireɓel ngel kadi ko aɗa waɗano rasul sa sallam jangguiniri ni ay a lurodirta e makko kadi mbaɗa golle ɗe Allah tan tagma wadde ɗum nden noon a waɗi golle golliɗo golle lakara woni wa sa'a laha sa'iha ay wa huwa mu'min tawa noon tawama e nder ɓen dahe kadi ka gonginɗo Allah eyi Allah kam haade mum yobdema il faut tawa ka mu'min an yakuna mu'min nden noon keɓa ɗum ɗoma ko poɗɗa hebde ko so ɗum ala noon woni retrait o sa yi joni banque a nanni carte d'identité ma ko ɗum tagan ma wadde retiré wona mbaɗa retrait jalta jaaha wona heeɓi kaali sa nanani carte ngal lasta mu'min a heɓata hay muuɗi Allah ne ko ɗum no yoɓatama haydara eyi aduna ko yeru pour lakara Allah subhanahu wa taala noon wi fa ulaika kana sa'yuhum mashkura o wi ko ɓen Allah jaɓi golle mumen Allah welti e mumen eyi o wi kadi Allah subhanahu wa taala wi فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هدما ويكلم بول دو golle mojjere be Allah yidu jabide tawa mo gomni Allah to golle dedo oto hul jango to nyange lakara hay hakke makko goto jeketaake ay Allah subhanahu wa ta'ala kadi wi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون صدق الله العظيم koy kala mon golluɗo golle moƴƴe tawa ɗo gollata gollal ngal ɗo mo gongini Allah aka calculi gonginɗo Allah fala kufrana li sa'i woto hul jogdi makko walla hakke makko ƴette ala par ce que min Allah mbiɗa jogui malayikaji bindoji dewɓe moɗon on jeyataji kono ɓe jiya on kala ko kalɗon ma yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid Allah subhanahu wa ta'ala wi من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب صدق الله العظيم ويكلا يقول قل المجل سغرق ولا دبو توكدي بطاقة التوحيد إنه بشمك وني مؤمن أي فأولئك يدخلون الجنة كم من الجنة يرزقون فيها الله إن أرزقنا ما يدر الجنة كدي بغير حساب سانكال كل الله ولا سانكال كل أي تاريخ كنت لنا تاريخ لميران لنا كتب الله يموت تربيني كم يورت أنا يفهم كوني ما جتان جوجي فودي كنا غلابة هذا الله سبحانه وتعالى يكاد بعد بنان دو on ne goto addo tan kanyum jabete min ala ko boni ko jommi Allah ala bonande kono bonande mane sa tuubani kanyum daccante da don tawa don so tawi a tuubi noon ay a dañat ɓeydari ko mannoɗa ko boni ko Allah yubaddilullah sayyi'atihim hasanat Allah watan ɗum moƴƴere kadi so tawi hande a yeehi ha darima e damal aljanna pour keɓa jebbima tawa bidaqata tawhid aɗa wonde muɗum tawa ka gonginnoɗo Allah e aduna sa yettima tan ne jogui malayka no wiye ridwan kanko bismoto ma e nder aljannaji ɗi kanko bismoto ma e nder aljannaji ɗi kanko bismoto ma e nder aljannaji ɗi woni ridwan ay kanko wiyanma marhaban ahlan wa sahlan salam yon kadi salamun aleykum tibtum ɗum fo malaykaji ne bismoto noon neɗɗo e nder aljanna Allah maɓe weltade e hippude ngara toon wima kadi tibtum fadkhuluha khalidin naate han kadi ko gajiɓe tan gonta yalto oɗon bidaka noon so tawi a dañanimo hay sinɗo malaykaji nduwima ñaguima yaafuye jamma fo eɓe nduwo kamɓe malaykaji ɗi kadi malayka ina yakora eɗen jogui jorto joɗɗo e mabɓe kala ko ɓe ñaagui Allah koko jaboto par ce que kamɓe la yasuna allaha ma amarahum ɓe toñata Allah ɓe mettinta Allah kadi ɓe ñamfata ko Allah kadi kala ko Allah yeliɗuɓe koɓe waɗoɓe eyi nden noon wadde kamɓe yusta jaabu du'a'uhum dowuji mabɓe ina jaabe eyi sa wiɗi noon ƴeeɓe eɓe malaykaji nduwonto jaabo alayhimu salatu wassalam fala budda gonɗina Allah daña pitaqata tawhid e nder ɓerde ma ndeke malaykaji ɗine kadi nduworto ko sarɗi ɓe nduworto on sarɗi so timmi jeeɗa e duwa o so sarɗi o timmani an a jeetaka noɓe nduwonto kono kam ñande fof koɓe duwotoɓe qala taala Allah subhanahu wa ta'ala hakkille nde qur'an noɓe nduworto alladhina yahmiluna al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم sarbioko tuuboɓe ɗo duttoto e Allah subhanahu wa ta'ala ɗe jafno bakkatuji ɓe ne ketti kadi bima anzala allahu ala rasulihi muhammad ne jaaɓi juwondirade Muhammad ay Muhammad addama ɗum ɓe pawi ɗo ɓe mbaɗi goɗɗum eɓe ketti sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam par ce que eɗen gandi weɗen ko exact kala ñimtinowo Muhammad exact ko waɗatno ko
ko ɓen ngoni fewɓe ɓen ngoni waɗɓe ko Allah yiɗi ko fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw bi misli exact sa waɗi exactement no wirini Muhammad no waɗiran noon salawatullahi salam alayhi ande daña exact ko Muhammad dañi ko e sahabaɓe radiyallahu anhum wa ardahum jami'an eyi a wonat jasnotoɗo Allah ko heewi istighfar ko hen ko ta adda tuuba rutto e Allah aɗa hetto kadi seydina Muhammad ko addi ko wadde malaikaji mbi so nduwima tan jeeɗa eɓe nduwontoɓe malaikaji ene ɗa ko o wi kadi malaikaji ɓurɗi forde e malaikaji ɗi nduwontoma afdalul malaika wa akramuhum woni malaikaji tambiɗi aras ɗi kamɓe malaikaji tambiɓe aras ɓe hamlatul arsh e kadi malaikaji satiɗi aras ɗi ko sati aras ko fof ko malaikaji kamɓe noon yusabbihuna bihamdi rabbihim à chaque fois tan eɓe mbaɗa senade wodani Allah subhanahu wa taala wa yuminuna bihi eɓe gonɗini Allah subhanahu wa taala ayi wa yastaghfiruna eɓe jafnono lilladina amanu kala gonɗinɗo Allah ɗo e dow leydi ɓe mbiya rabbana an joni amin wasiat rahmatuka kulla shay wasiat kulla shay rahmatuka yurmede ma no yaajiri ni kam fof ɓe keeɗi hen ayi gandal ma no wayi no fotini an jiya kon ma kon ɗo pamdu kon ɗo pamaron doole pamaron peeje mbawana tumi koye men haydara na eɗen gandi la hawla wala quwwata illa billah peeje ngala doole ngala hakkilantagal ala so wonaɗo Allah subhanahu wa taala ayi gandal kadi ala o wi noon wa ilman ɓe mbi kamɓe malaikaji rahmatan yurmene ma wa ilman e gandal ma towiri kon ɗo jiya kon ma wadde noon faghfir ya yaafo lillazina wonande taabu tuɓɓe ɓe wattaba u jeeɓi hettade sabilaka lawol ma an Allah tabaraka wa taala waqihim ya danduɓe azabal jahim e lefte jahim jeygol gongol no wiye jahim ay yatubun tarɗi o ko ɓe tuubat yattabi'una ma anzalallah ɓe kadi ɓe jaɓa hettade Muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ko addi ko ɓe ɓeydata ɓe ustata ɓe jawata ɓe jondino e ko salawatullahi wa salamu alayhi janginiɓe ko ɓen noon naftorto duwowuji ɗiɗo malaikaji eyi mimman yatub wa yattabi ala Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi eyi ganden tan kadi ɗiɗo duwowuji ina jeeya e duwowuji ɓurɗi kadi ina jeeya e duwowuji jakoraɗi par ce que malaika hum mukramun koɓe tedduɓe la ya'tuna allaha ma amarahum Allah wi ɓe jampota ko Allah ko yamiri ɓe kadi kamɓe ɓe toñata Allah ɓe mbatta bakkar wadde yustajabu du'a'uhum eyi ganden kadi iman e tawhid kamɓe ɗiɗo tan woni ɓe ganduɗa kala mo dañani ɗum hayso annabaɓe nduwani mama alayhimu salatu wassalam sibo wonde ɓe nduwima kam foof an a narta e dowuji he ko wayno abuna Ibrahim al khalil salawatu rabbi wa salamu alayhi duwinoma Allah artire Qur'an haaldanen wi rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmuminin o wi joomam ya yaafomi min Ibrahim jaafoɗa jinnaɓam ɓe jaafoɗa gomɗinde Allah ɓe ayi duwaw makko mustajabun inchallah wadde kala gomɗinde Allah kadi woni mutawahhid naati e duwaw Ibrahima al khalil oɗo eyi o duynoma e gurdam makko kala gonɗinoyɗo Allah yo Allah yaafo ɗum yaafo jinnaɓe makko kanko yaafo kadi kala gonɗinɗo Allah gorko e debbo wadde o duwima kadi ha yawma yaqumul hisab ñalawma gummitoɗen nde ñalawma kasgoteɗen nde yo Allah yaafo kala gonɗinɗo Allah enen fof kadi inchallah sen gonɗini Allah en natat e duwaw he misal nuh alayhi salatu wassalam ɗemgal mum duwima o wi rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minin والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا أي نوح عليه الصلاة والسلام دوي موي أم جوما ربي أم جوما اغفر لي يا يافمي ولوالدي إجنابم ولمن دخل إكلنا دو غلم بيتي غلم مؤمنا نغونغيني والمؤمنين إكلا غونغين زوني حال يوم القيامة والمؤمنات إريب ولا تزد وتبيدو الظالمين تونيو بي
illa tabar so wona halkar ko nonne kadi manat e duwaw alayhi salatu wassalam la sakka yusajabu inchallah eyyi ɗum fo noon de haadema hebde duwawuji ɗi kartal bitaqata tawhid ngal ko madaro eyyi gonamu wakkiɗan li rabbina subhanahu wa taala hay gonɗinde allah ɓe kadi ɓe hayɓe cuwa tage ɓe kala ñande ngari an gonɗinde allah gardinoɗo ɓe a ñagontoɓe eyyi ɓe ñagontoma annana allah subhanahu wa taala wi ene qur'anul karim والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم صدق الله العظيم الله سبحانه وتعالى kamɓe duwoto ɓene gomnimɓe allah ɓe mbiyata ko rabbana an joni amin ihfir lana ya yafamin wali ihwanina jafoɗa bandiraɓe amin allahina ɓe ganduɗa sabaquna bil iman kamɓe gardino min e gonɗinde allah ay wala tajal woto wat muk fi qulubina e ɓerɗe amin hillan gañgo ummade amin faade mabɓe rabbana an joni amin innaka raufur rahim an woni jurum deero bawɗo yurmaɗe jurmotoɗo kadi kala tagore ihwatal iman banda men gonɗinde allah so tawi tan a dañani iman e nder ɓernde ma jeke golle ma fo ni monat eyyi golle ma fof mo gondata ko poussiére monat allah subahana taala wi wa man yakfur bil imani faqad habita amalu ay o wi kala e moɗon jedduɗo ay mo gonɗinani dañani iman e nder ɓernde mum o wi on de golle mum fo mboni fasuda imanu ay golle mum fo mboni surtout noon so nanni hen shirque so ƴeewi bindi jiiɗo mo wadde allah tan allah kañum yaltat woppide ɗumi on ngal iyadu billah allah woppidma e tagore allah tagɗo so yalti woppidima e tagore wana woni an a boorama hay goto wawana hay goto ko allah wawani yimɓe ko eyyi so tawi tan a jiiɓi hen tan goɗɗum ko wona allah allah wi mi yalti mi woppidi on ay o wi waman yakfur bil imani faqad habita amaluh wa huwa fil akhirati min al khasirin sadaqa allahu al azim kala e mon jedduɗo iman golle mum fo mboni te laakar o jeyete koye pertuɓe ay allah subahana taala kadi ina sifo yimɓe ɓe ganda wonko golli ha o wi ɓeeɗo fa ahbata amalahum golle mumen boni eyyi o wi ɓen ɓe ganda gollino ha yooɗi ko golle ɓe kadi mawni ko foof kadi ko neɗɗo o teddi ko foof o wi ɓeeɗo kañumen fa ahbata amalahum mi bonni golle mabɓe ay mi waɗi bombarde golle mabɓe foof mi waɗi ɗum annulé mi natti sohlude hay hunde mi yiiɗa e golle mabɓe eyyi neɗɗo no foti foof ay ala kadi ɗo neɗɗo tolnoto ha wiya hankadi waɗi dépassé wadde ko boni ala on ala neɗɗo ko foori ko foof de sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari ɗum dow e salawatu rabbi wa salamu alayhi jomum haalde mum ɓe ganduɗa no mbawi wiide no wawi tawo kaari kay kañumen kam jeyaka hen ay tawi ko neɗɗo porɗo gadduɗa sayyiduna Muhammad woni hayrul halqi indallah ɓurɗo e tagore he wona enen fo en jaɓi eyyi so tawi eɗen mbawi wiide mataw ko wayno maren mari ken ganduɗa ko haydarɗo ɓiɗi jamma mbawana allah ɓen kay kam golle men koko ne jaawi bonde no mbawi bonde ayi nden noon kanko allah o addi neɗɗo ɓurɗo fode yimɓe he woni seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam holko o wimo walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al khasirin sadaqallahu al azim o wi Muhammad min de wahiyima ay nubuwa ngon jogiɗa o min waddunema wa ila alladhina min qablik annabaɓe woɓɓe adnoɓe ma kono noon la in ashrakta wallahi sa waɗi shirque a yiranima allah dendo jiiɗo
no foti fo noon tan la yahbadanna amaluka geɗe ma fo mabbat geɗe ma fo allah halkat ɗumen kadi wala takunanna ma jeye an mouhammad kon minal khasirin e pertuɓe he ay annulation allah watta ɗon e ɗon ihwatal iman tawi tan en dañani iman celluɗo woni ngal kartal ngal ganduɗa laakara kala ɗo tolnini kangal kollirten andu koye en jeehi pertuɓe andu koye en jeehi wasɓe aɗa andi wonɓe barzak ɓe hande mandaji ɓe nuɗoteɗe fof de e dowuji ɓe nuwanteɗi sadakeji ɓe niwdeteɗi istihfaruji ɓe mbaɗanteɗi fof de ina wawi ɓennoyde tawa tan eɓe jogui bitaqata tawhid way tan kono mi hokko on yeru ɗanniɗo hande émigré gonɗo e ladde o sina yaaha yiyana yaaha mbiyatama woto yejjit kayitaji ma woto yejjit pièce aji ma par ce que so yettima aéroport cip tan ay cip o yetta tan carte makko ɓe nandotomo ay passeport carte makko d' identité carte makko nationalité kanko andi carte eyyi joni noon enenne en dañi jippune hono noon woni kabri yaaɓe barzak ɓe kamɓe fo ɓe ndewi koye nder kabri oɗo galle awalu manazilul akhira ay imma rawdun min riyadil janna am hufaratun min hufarin nar imma o wona jardin e jardin ngaji aljanna ɗi ay jardin ngaji aljanna ɗi walla wona gaska e boyli jeygo wal iyadu billah sa yettima ɗon ne kamɓene kartal ngal ɗo ɓe namdotoma bitaqata tawhid kanko so arata e damal kabri he kanko ɓe namdotoma malayikaji kadi namdotoma ɗum ay premier contrôle ko man rabbuka hol joni ma dinuka holko woni diine ma man nabiyi ko holko kalanɗa e oɗo gorko oɗo mouhammad ko kalanɗa e makko est ce que a ɗoftinowomo walla kanko est ce que aɗa andunomo ni mouhammad salawatullahi wasalamu alayhi ay ma kitabuka hol deftere arnode ma alqur'anul karim kitabi ɗum ɗo sa jabaki ɗum an ko ɗon garɗa dañde probléme ay refule kam garta ala toon kay ko haltede tan imma ɓe mbaɗanma boyli jeygo walla ɓe mbaɗanma sardinge e sardingeji aljanna eyyi ɗon noon pied valable pièce aji ma mbaɗi valable aɗa wawi ɓennoyde ay walla pièce aji ma mbaɗani valable ka clandestin walla ka ko mbawɗa wonde fo aɗa an andi daña ɗon noon probléme albitaka ɗon woni jawabu o tawi tan a jiiɓodira ay ko woni e ɓerde ma ko ɗum jaabiɗa e ɗemgal ma ay na jawta a ɓennoyi an a gañima a malama a malkistaki na jawta bi mata bi azabil qabri koye azabal qabri ɓoccitiɗa yo Allah waɗan en ɗum waɗan ɗum kadi dental ngal fof e kuuɓal eyyi hay goto lertitama hay koyɗi kulɓiniɗi garta e ma so tawi noon a jaabaki an noon ko ɗon woni awwalul manazilul akhira rasulullah sallah sallam wi sono feewa ko ɗon sono bona ko ɗon fof ko ɗon testament ji ɗi fof ko ɗon eyyi sa jippimo ɗon tan ko ɗon noon defɗa bitaqata tawhid kartal ngal so yiyama e ma a jaaboto ɓeɗo nayyi so yiyaka e ma a jaabotako nden noon ko ɗon lefte ɗe puddoto eyyi te ɗeɗo namde kam force koko garat ka namteɗ ɗum eyyi ko gonnoɗa e dow mum hol gonnoɗo joni subhanahu wa taala aɗa gonɗuno walla gonɗinani ayi annabi ma diine ma alqur'an ma deftere ma a ɗum ɗo moom il faut ala eyyi nden noon woni mbaɗa valable ɓennoya eyyi fotal muminun ganden tan neɗɗo kala ko mbawnoɗa gollade ɗo e moƴƴere jaaha ɓennoya toon to laakara sa maayi kam wayino a perti jawdi ma fof ni illa a waɗino waktu ay walla a waɗi sadaka jariya walla a woppino ilmun yuntafa bihi walla waladun salihun yad'u lahu ko pa ɓiɗɗo moƴƴo no duwonoma gorko walla debbo walla goppa janginirde walla gasa woyndu walla école aji walla to safrirte walla mbaɗa waktu jawdi ha keewi mbiya ndi jawdi kala ko ɓulti hen kala ko ɓulti ndi jawdi nawe école aji he nawe e ɗum ɗoji he galleji alyetimeɓe kafiri yetimen walla nawa noon daraji alqur'an ɗi walla moƴƴe mbaɗe noon eyyi ndin jawdi kadi no tawoy ma tan ko direct wonata hay goto kuppata ɗum eyyi wadde an ndeysan mbaɗa tan ko noon
immigré ɗanniɗo ni so tawi hannde an immigré o mandaji mbaɗata ɗi fof so tawi tan an ala kartal hay suñode nulɗa ko milliard uji tawi tan an ala kartal mo nulduta o ala kartal heɓata ay an ko ma laaɓa laɓɓina hunuko ma ay e shahad an la ilaha wonna muhammad sallah mo nduwanɗa fo yaaha wona kadi mo nulɗa fof heeɓa ala won mo nulduta heɓat won mo nulduta heɓata ay won ko nulduta pertat eyyi joni noon ƴeewete est ce que manda o no wawi yettade on walla ala est ce que mo jogui kartal de tirotengal walla o ala woni bitakata tawhid ko eyyi kadi nulduɗama o no foti foof hay soko président nuldumaɓe yo taw tan an kartal ngal aɗa jogui so ɗum ala kalis président ma pettu walla rutto e muɗum ayi hande seɗen mbiya président ko annabi mouhammad sallam kañum ko Allah wi ɗum Allah subahana taala wini ko mouhammad adi habde duwanade neɗɗo mo ganda ala kartal ngal baraudubillahi min ashaitan rajim ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كان أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم أي حاناني محمد صلوات الله وسلامه عليه أي قومين بالله ده ننجاف لنو مشرك جاد الآخرة أي توانون على كرتان قلبه كيرو كينا أي hay sinde ko yumma walla bamma walla ɓiya ɓe ɓuuri ɓaɗade nedde eyyi ɗo tan andinama o koye sirque mayi kañum ko jahim fay ala droit nuldudemo manda eyyi kono ndeke o wona pirtoytoɗo ɗum manda o noon wona so wona duwawuji ɗi e sabesieji ɗi kadi o wawa hedde ɗum o naftoro ɗum wawa wonde mouhammad Allah adi hadde ɗum ayi Allah subhanahu wa ta'ala kadi wasiyima en wasiyali tedduɗi o wasiyima en ha ganda o tencini konngol ngol kadi o wi woto maayen gartene makko tawa en gonani muslim o wi wala tamutunna illa wa antum muslimun o yimbade feere ha woto ha mayde kam woto aran on oɗon garta e am tawa on gonani muslimun juttoɗon e darul akhira eyyi wadde goto men fo yo tinno fewnda carte mum ha feewa ndaara hay gooto blocage goto waɗa dow laakara carte men de fen mbawi wadde bloqué yimɓe ɓe heureusement ko cartal gotal nande ten woni shahada la ilaha illallah wa anna mouhammad rasulullah Allah noon kam wi alhamdulillahi tan wa man yahdihi mu'minan qad amila as-salihat fa ulaika lahum darajatu l-ula sadaqallahu al-azim kala garɗo toon yetti toon laakara no golli golle moƴƴe o wi ɓen dañata darajaji towɗi ɗi Allah subhanahu wa ta'ala kadi wi ya ayyuha alladina amanu ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun hey mon gonɗinde Allah kule Allah gongiray gonga kulgol woto maaye gartone Allah so wona on goni muslimun woto arti Allah subhanahu wa ta'ala so wona a dañi bitaqata tawhid woni tawhid celluɗo e nder ɓerde eyyi oɗo bidaka noon goto men fof no foti duwade ñaago Allah yo Allah hokku ɗum ɗon Yusuf alayhi salatu wassalam si ñaaginoma kañum e hoore mum yo Allah rokku ɗum ɗo e qur'anul karim suratu Yusuf Allah subhanahu wa ta'ala wi rabbi qad ataytani min almulki wa allamtani min ta'wili al-ahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya tawaffani muslima walhaqni bis-salihin ey dingiral jamma bela alhamdulillah en ngari ha ɗo ganduɗa ko ɗon toɓɓere men haaɗi ko cuftire ɗen pour addande bandiraɓe mbawa naftorade kadi beltiniɗen fittandu kala mo Allah waɗi ɗo e galle he e kadi kala ɗo leppiɗi jottoyi inchallah enenne en ñaaguima ko Yusuf alayhi salatu wassalam ñaagui ko jomiraɗo tabaraka wa taala yo o hokki en seeɗa e gandal o andini en kadi wawde firtude diine l'islam e alqur'anul karim e hikmatu mouhammad sallallahu alaihi wasallam kanko puddiɗo asamanuji ɗi leydi eɗen ñaaguimo kanko woni waliyu meɗen ɗo e aduna kanko woni kadi waliyu men laakara eɗen ñaagui somo wara en yo war en gonen julɓe
o wadda en kadi e salihina en wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain inchallah mbiɗo hetti on woto arti Allah subhanahu wa taala so wona a dañi bitaqatat tawhid woni tawhid celluɗo e nder ɓernde eyi oɗo bidaka noon goto e men fof no foti duwade ñaago Allah yo Allah hokku ɗum ɗon Yusuf alayhi salatu wassalam si ñaaginoma kañum e hoore mum yo Allah rokku ɗum ɗo e Qur'an al karim suratu Yusuf Allah subhanahu wa taala wi rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal-ard anta waliyyi fi ad-dunya tawaffani muslima walhaqni bis-salihin hey dingiral jamma bela alhamdulillah en ngari ha do ganda ko don tobbere men haadi ko cuftire den pour addande bandiraɓe mbawa naftorade kadi beltiniɗen fittandu kala mo Allah waɗi ɗo e galle he e kadi kala ɗo lippiɗi jottoyi inchallah enen en ñaaguima ko Yusuf alayhi salatu wassalam ñaagui ko jomiraɗo tabaraka wa taala yo o hokki en seeɗa e gandal o andani en kadi wawde firtude diine l'islam e alqur'an al karim e hikmatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko puɗɗiɗo asamanuji ɗi leydi eɗen ñaaguimo kanko woni waliyu meɗen ɗo e aduna kanko woni kadi waliyu men laakara eɗen ñaagui somo wara en yo war en gonen julɓe o wadda en kadi e salihina en wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain inchallah mbiɗo hetti on inchallah machallah dingal jamma bela hetto bela ene yettuma ene jarnoma ene ñagonoma kadi Allah moƴƴe judde balɗe moƴƴude battene tokaran nene mayram polel vraiment machallah ɗum noon bandiraɓe debbo tedduɗo faati ijili anden a weltanama ñagonama Allah moƴƴere mbiɗo bindi pular nonne kadi Ayuba tal Ayuba tal a weltanama ko noon ɗum noon mamin ngal joni nande machallah sokhna Mariam Allah yettama donama kadi min mbawi wiide kam ka jarama min mbawi wiide ka jarama so tawi ko ɓurno jarama tan min garan ha ɗon kadi min daro yo Allah ɗaccite e gandal ma ɗaccinma e mbawkoma e cellal dumigal kisade ɓamtare machallah a jarama feewi yo Allah yoɓen feewi min kettima hunde no hannirteni jarama feewi jamal hire meɗen bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Dadia Ba sikki ala ko onon kettirno to moɗon oɗo woni Seyda Mariam Malik Hamidou debbo mo koɓɓillo sikki ala ko tigguino kadi heɓama e majjum nde tawno Seyda Mariam Malik ko fuladiyara fof alhamdulillahi rabbil alamina ɗi sondu goñat tawde kadi ko ɗo yalti ɗo o yalti ko ni heɓɓemo ɓe tiɗɗemo ɓe tutima sikki ala ko ni tan o wawata waade ko ni tan o wawata waade so tawino en mbi Seyda Mariam Malik machallah ko ganndo tawata ko en ganda tawata ko jiɗuno no anda sinnaɗe muɗum walla ɗo mawni ɗo ko noon nde tawno mawnuɗo e hakkude ganduɗa ɗam ɗo enɗam ko wayno alhamdulillah rabbil alamin e jinnaɗo Hamidou Mari ko wayno Ablaye Sow ko wayno oustaz Amadou Ka e woɗɓe e waaɓe noon yurmede Allah e maɓɓe kamɓe e denɗagal mayɓe julɓe e yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna newnoɓe tattugol siraɓe denɗaɓe e jeewɗi dumbaɗi nannaɓe aljannaji tinkaji ko wona ɗum ko mi arta joni assalamu aleykum wa rahmatullah sokhna Seyda Mariam Malik wiyama Seydou Dia weltanama machallah yewtere nde waɗi fayida Allah weeli moƴƴere eyyi min mboɗo jogui hen namno seeɗa namnotomi holko woni l'islam holko woni islam e holko woni iman eyyi beele neɗɗo ne wawi wonde julɗo tawi ɗeɗo gueɗe wonno hen ɗe manque so tawi gueɗal hen foof ene waɗi loye mum walla calɗi mum beele neɗɗo ne wawi wonde julɗo tawi mo waɗa hen gueɗe walla mo jogui hen gueɗe ɗe timmani walla ala ko makkande foof ɗe timmiɗo nde wawa wonde julɗo pewɗo ɗeɗo gueɗe ɗe kalmi ɗo hol kanje taw eyyi Seyda Mariam Malik Hamidou min lamde lam
ko ni lelori ngal ɗo dental ngal gonɗen to mbatten hirde ɗo woni Dadia Ba digal Jamma Bela gonnoɗo sababu dental ngal o mawɗo dental ngal o ndeysan koko rutti e jomum e naji jawtuɗi ɗi woni ceerno Abdoulaye Ali Diallo ɓurɗo andirede Jalliso Seyda Mariame Malick ko ceerno amen ko giɗo amen ko neɗɗo momin jiɗi ɓe ngannduɗaa haa tan ko ɗoon waawi haade e denndaaɗo faandaare tigi tigi jooni noon e kala tuma emin neldamo dowuuji kono haa jooni emin ñaagima an e hoore maaɗa alhamdulillahi rabbil alamina e feste jamma ɓe kijjittuɗaa aɗa juula aɗa duwo nde siftirta ni heen siftore ha heen musidɗo o hono hoñiranɗa e kala ga soɓeɗanagal maɗi juuɗe e hol kadi ko mbasiɗuɗa amin komin duwan ɗo kadi e wasiyaji fof ɗawde ko musidɗo o dendaɗo mo ganduɗa ɓe jiɗɗaɓe ɗuɗen assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe dental Dadia an calminama bandiraɓe debbo a salminama machallah yewta nde waɗi fayida jarama eyyi kono ɗum gonmi nde jigui ɗon namdal wonande juulu so tawi hoddirama ko gueƴe juulotono almami juuli darde adnare banggue fati sumor dande dow darde ɗimmere yejiti janggude fati sumor dande dow wiyama subhanallah subhanallah andinama ko juumɗo almami o juuli ha gayni yejjiti kadi sujjude salmini juulde nde timmini julde salmini gayni andinama koko accuno faati e sumor dande dow e darde mum ɗimmere eyyi kadi salmini e julde nde joni nde ɗen julde holno waɗante hol sifama no waɗirte hol sujjuduji gonɗi ɗo joni walla hol julde nde hol sifa mbadi mayri hakkande nde waɗirte eyyi ɗum noon salmini tijaji ya Seyda salminama a juurama ñaganama gueɗe moƴƴere a weltanama yo Allah nurdin gandal ngal yo Allah ɓeydu kadi yo Allah rontin salminama a juurama salminima salmini kala mo tongoɗo woni ɗo e Dadia Ba kadi mi salmini seereer ɓe foof e almuɓe ɓe foof nden kallañ men mi salmini kala dillowo en beltanima kadi gueɗal ngal kañumne moƴƴere gueɗe men ceerno Hamidou yo gueno ɓuuɓan ceerno men ceerno Abdoulaye Ali Diallo Jallis gorko mo Mboyo waha Mboyo windiroɓe daha e kala foof yo gueno ɓuuɓan kanko e maɓe mayi juuɗe kanko kadi saadi ngal ɗo dingiral ha yimɓe mbawi rendude ɗo en moƴƴere gueɗe meɗen on beltanama on ñaganama gueno moƴƴere mi salmini tan min beltima no fewi yo Allah nurɗin gandal ngal kadi yo Allah rontin adon ko noon kadi ko heɓananmi heɓanma tan ha yetto min beltima no fewi kadi yo Allah hebbin ɗum ɗo kadi leñol he hono moɗon en to yimɓe jiyata sukaɓe rewɓe ene mbajo machallah no waɗi fayida machallah tawi yo Allah hebbin ɗum e leñol he on beltanama ñaganama gueno moƴƴere mi salmini kala mo tongoto mum ko denowo kergal walla mbiya de Ibrahima Mamadou salmini eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah lawol gongol fedde dingiral Jamma Bela ko weltanade Allah weltanade on kadi weltade vraiment e ficcitde e moɗon machallah no waɗini belemma no fewi oɗo jamma vraiment mi welti no fewi e wa inchallah ko adi foof eɗen duwanomo yo Allah yurmomo yaafomo yaafudomo e mayɓe juuɗe kala ɓe tawi toon e jogorɓe tawdemo toon ila yawmil qiyama yo Allah yurmomo yaafomo harnomo aljannaji cincaɗi Allah waɗmo neɗɗo firdawsil ala ma annabiyin wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa en ñaago Allah tabaraka wa taala nde jeeyte e wiyoɓe ya layta qawmi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin ha ni no dentalam dingiral Jamma Bela andi belemmaji Allah hokkimi ɗoɗi aljannaji cinkaɗi juuɗi daññigaɗi kono ndeysan mi ala kalsoyowo mi ala téléphone saka mi nodda
ndeke noddorde ngati jamma on o wayni kono eɗen ñaagi yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo Allah leernu kabri makko yo Allah waɗmo kadi e nemoytoɓe e nder barzak inchallah eyyi ko adi fof premiére mbasiyatomi dental ngal onon yiɗɓe mo hortinɓe mo kadi ɓe o ardoyiɓe so tawi on mbawi rendinde ha mballon mo o daña woyndu ɗum de koko naftatamo gueɗel guileɗel ngel son mbawi wadde feere ha ɓesgu makko daron tawi alano janggowo Qur'an jangginon ɗum tawi no jogino noon janggoɓe Qur'an mballon ɗumen ha ɓeyɗo e Qur'an he ɓe mbi sahaba goto rasul sallah sallam yettima e yanade yetti leggal keccal o ñiddi e yanade he o ɓenni sahaba goto wima ya rasulallah ko mbaɗɗa ko noon ko firtata ndo wirtoto nde o wi wonno koye halkede o ñiddi hen leggal keccal ngaka Allah andi noon ko fanti hen omo arta noon o wi oɗo waaji mo mbittimi kanko de o wonno koye lestede nder gabri makko kono noon omo ɗaccuno ɓinguel caggal makko ɓinguel ngel joni wawi haalde dañi hitande hande yummaggel nannoyngel daral Qur'an ceernajo o wimo wi bi ngel wi bi wimo as wi as ngel wi mi ngel wi mi alahi ha bismillahi dal no pamir toon timmi ɓe mbi ɓiyal lebte ngal malaykaji ñidduno e makko no lebtamo ndin rasul sallah sallam wi huñama e on ñalawma kiba noon baba mo ɓiyum jippini alqur'an yo Allah yurmo babiraɓe men e yummiraɓe men foof yaafo ɗumen won ɗumen yimɓe firdawsul ala ngal ɗo namdal vraiment assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eɗen miira moon bandiraɓe ka jamɓal jamɓe bela on calminama beltinima galle o foof eɗen beltinima bandiraɗo debbo oɗo machallah min mbimo yo Allah wurno mi hisnamo ɓeydanamo gandal ngal kadi yo allahu kadi newnan heddiɓe ɓe kadi waade eno wayni machallah ɗum ko ɓeydare diine ɓeydare leñol machallah eɗen belti no fewi weltanama e duunama rasulullah sallah sallam wi yiyaɓe Allah hewɓe no mayde ɗudde e nder leydi e waɗa jinnaɗo mo ganda ina monta omo yalta e nder leydi he omo towa ha kanko mayɗo o wi Allah holɗo faami o wi a woppino ɓikkon e aduna e kon janga Qur'an e kon liggo e Qur'an kamɓe townanma hande kamɓe kala ko ɓe liggi an a naftorto tan ha baba yettoyo firdaws eɗen ñaagui Allah tabaraka wa taala o wadda hen babiraɓe men foof min beltima e bandiraɗo debbo tedduɗo korsuɗo machallah hunde wiɗɗi waɗi fayida e sen jii yewtere nde ko ɓuuri arsude tan ko e ceertugol woni wiide deweteɗo ala so wona Allah e gonɗinde nulaɗo Allah ko maccuɗo makko kono kadi ko nulaɗo makko woni damal natirde l'islam nde yewtere nde kam tiŋti neɗɗo wawa wonde juuɗo taw rewani e ngal damal eyyi min kam namdalam woni hen tan ko enen jibinaɓe l'islam ɓe enen holko woni hakkude men e ngal ɗon damal hunde waɗɗotonde emen tuma nde jontuɗen dañde duuɓi sappo e jeetati hen kadi walla ala enen hankadi ko noon tan ɗo no neeriɗen ni mawnirɗen hen ni hankadi sohlani nanen e damal woni settade deweteɗo ala so wona Allah min ko ɗo gartani hen hande koye premiére namdal jalogal he gonmi e joom galle baɗɗo galle yalti aduna woppiɗo ɓesgu mum o eɗen ñaagui tan toujours en mbasiyo kadi nde kebbinton diine e nder dental he e duɗal he ko noonne kadi eɗen ñaagui kadi nde
nde ende toon qur'an ko heewi ojoji qur'an no beddeɗo sibu wonde rasul salah sallam wino man daa ila huda kana lahu ajru misle ujur man tabi'ahu la yanqasu zalika shay'a kala nodduɗo moƴƴere nde goto fof no naata eɓe ɓeydo wustotako kala garɗo tawi jebdi ndi ko 1 million wonno kanko lelo wiiɗo laakara peejude ɗum o neɗɗo e hoore mon fof dañata mum 1 million eyyi la yanqasu zalika shay'a kadi ne wawi wonde kadi sadaka jariya par ce que ko galle mo woppi caggal makko gandal ina hen yaalay to ɗon gandal qur'an heewa hen gandal l'islam heewa hen ha ganda kanko o heɓate baraji he sabi kala dowuji e duwaji ɗo kanko tawoyanno towle li to e en ñaagui Allah tabaraka wa taala yo Allah ndeysan yoɓmo jobdi jokkuɗo enɗam kadi yoɓoɗamo jobdi puɗɗuɗo moƴƴere sunna e tawhid ina yonti e galle mum inchallah yo Allah waɗanmo bitaqata tawhid e nder dette makko innahu samiun qaribun waliyu zalik wa qadir alayh mbasiyotomi on tan ko kebbinol alqur'anul karim kadi gasanon mo woydu ɗum kam son mbaɗi ɗum ko moƴƴere mawde laakara hadis ari hen labde ceerwaji goto sahaba goto wi rasulullah min de nenam maayi est ce que hankkadi relation ji amin fof taaƴi o wi ala relation ji fof taaƴi ha heddi sa welama aɗa wawi soɗande yumma ndiyam toujours saɗa sodanamo ndiyam kanko mayɗo omo tina ɗum no fewi de kam anda ko annuji mo ɗon noon onon noɗo mbawi asandemo woydu bi isnillah inchallah dalam sibbigel ngal a haadi a wi to banggue bakkat ko ɗum towi heewi mawni ko foof Allah no wawi yaafaade so wona silk min jiiɗi andude holko woni silk holko neɗɗo waɗata julɗo waɗata wiye ɗum ɗo o silki c'est à dire hen ka wiye rendinde Allah e goɗɗum kono holko woni rendinde Allah e goɗɗum ko holɗum eyyi assalamu aleykum bandam mi salminima to pawmi junggam ɗo al islam mi jaabo tan e bil ihtisar rabbijinde par ce que namdi ne keewi eyyi al islam huwa al istislamu lillah a wurtat fittanu ma dokka Allah eyyi l'islam ko wurtude fittanu mum rokka Allah eyyi jaɓa wonde maccuɗo Allah ko noonne kadi l'islam ina jogui terde muɗum so goto e majje manqui tan an a yalti e l'islam mi arta hen joni assalamu aleykum wa rahmatullah dental dadiaba callinama on jurama mbiyama jaam ɓolo hiiri to kirɗon en beltanima koɗo en bismimomo e dadiaba en beltanimomo kadi e yewtere makko kadi nde waɗi ɗo nde yewtere diine nde machallah waɗi fayida ɗum noon eɗen deftata bandiraɓe ndiɗo tan eɗen mbiya sokhna seyda mariam malik jasakallahu hayran shukran laka jasakallahu hayran wa afiya an andi ko jiɗɗa yo Allah waɗane ɗum yewtere nde waɗi fayida no fewi machallah kadi gandal heeɓima hen yo Allah nurɗin gandal ngal a jarama seydi jaade cikku jarama merci yo Allah joni balɗe moƴƴina battane kadi ɓooya wadde hono ndani nde keɓɗa fof temps fo ar ha hano eɗen namdal ɓe namdiɗo l'islam o arkanul islam eɗen gandi no fof ko hamsa terde jaggude l'islam de ko potoje jonjerde l'islam affaire deweteɗo ala so wona Allah shahadat an la ilaha illallah deweteɗo ala so wona Allah jeeɗoɗa kadi mouhammad ko maccuɗo Allah ko nelaɗo Allah eyyi darna julde iqamatu salat dokkira asakal ita u zakat ko wara lewru korka sawmu ramadan e kajja baytullahi al haram kajjoya makka taweɗo jogi sa ala jippimama eyyi ɗum woni arkanul islam ɗum ɗo woni terde jogiiɓe l'islam de pour l'islam timma ko ɗeɗo joyi kala hen mankuɗo an l'islam ma fewani eyyi sen mbi kadi arkanul iman sitta kañum ko jeegom an tumina billah a gonginat Allah wal malaika gonɗina malaikaji ɗiningoji o kutubi gonɗina defte garɗo de wa rusuli gonɗina annabaɓe wal yawmil akhira gonɗina ñalawma darga cakkitiɗo gonɗina alqadri hoddira belɗo e micciɗo ɗum woni iman eyo sohna mariam mi salminima e namdal hamin ndiaye ngal arani hen ko wima o namdoto holko woni l'islam holko woni
islam e min ne mbattumi hen kadi holko woni tawhid eywa a wi raɓɓitinade kono noon o namdiɗo o way kono namde tati holko woni islam holko woni ihsan holko woni tawhid min ne jokkumi hen holko woni iman eywa arata hen kadi hayso gueɗe ɗiɗi kam min ganda so tawi neɗɗo wawa wonde juldu taw o wonani taw o waɗani ko wiyaɗo ko namdiɗo ko ceerno Hamid namdiɗo ko fof beti neɗɗo wawa wonde juldu taw wona ɗum ɗon fof kadi jiiɗa yo neɗɗo tawi maayiɗo o maayi walla oɗo maayiɗo yo bandiko en walla yimɓe ƴeewa asande mo woyndu e ndun woyndu ko nafatamo eywa kalis oɗo joni kalis tawi ko gaccinoɗo kalis o asano woyndu so asanama hen woyndu est ce que on noon kalis ndun ɗon woyndu ma on ko nafimo sikkumi men kandi on ɗon kalis mataw jeeyi ɗum ko miskineɓe ɓiɓɓe ɓe o acci ɓe e jiknaɓe eywa ɗon de ko namdal amin ne bandiraɓe ɗo ko teddude mi salminima mi juurima weltanimama eyyi inchallah enen jibinaɓe e l'islam ɓe mawni e l'islam ɓe sa dami duuɓi sappo e jeetati han kadi an gorka watti hesdade debbo watti yiide gantu hestojina timan ni fimde fiɓanode nde anda ko mama fiɓirno anda ko baba fiɓirno a fiftoto eyyi par ce que ɓe mbi awwalu ma yajibu alal mukallif tasfihu imanihi eyyi ko adi e waɗɗade mukallaf woni battuɗo yiide gantu debbo e gorko battuɗo hoyɗitare woni majeur isa balaga asuddahu sa yettima ɗo ganduɗa hankkadi a woni sagata hankkadi a fertat guite ma joni noon ko hakkude ma e Allah wonata natti nene natti baba ko an e hoorema watta face à face e Allah subahanahu wa taala a subtata fimde nde ay piɓa ha tiiɗa ganniyoɗa deweteɗo ala so wona Allah ganniyoɗa Mouhammad ko maccuɗo Allah ko wiyan Allah kadi ɗo aɗa wuuri ma daro ko yamiri ko ma rende ko haadi ko woni aɗa ñiɗɗi taqata tawhid eyyi ɗum ko hakkude ma e Allah neɗɗo fof kadi wonanta ɗum hoore mum eyyi so tawi leeri alhamdulillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eywa bandiraɗo debbo walla bandiraɗo jarama machallah yo Allah nurɗin gandal ngal waɗi fayida Allah hokkima dañde jinnaɓe rontinɓema e yidde mumen e jangde Qur'an an kadi yo Allah hokke dañde ko waɗa rontina ɗum kadi gandal ngal diine ɓe dijayna wikal Moustapha jarama no fewi ewa min bo jigno hen namdal tan koye ngal waɗɗani namdal baɗam walla miyam sehilam bandam tan Issa Diop par ce que so tawi ƴeewama gueɗe ɗe fof piɓi koye shahada o par ce que ko toon gaddoriɗa ko so neɗɗo ko wawi hewde defteje fof ko winda hen so tawi deftere tokosel ngel ina waɗi hen wonde omo seedi deweteɗo ala so wona Allah e ɗum ina wawi fukkude ko heddi ko foof ewa firti ko finde diine nde kañum ardi ɗum woni finde diine nde noon woni koye natirde calɗi joyi l'islam he woni kañum woni seedade deweteɗo ala so wona Allah seedo nulaɗo Allah ko Allah nuli ɗum e gonga ko ɗum noon jinmi wiide ko beele haalaka tan ina yona beele neɗɗo o reftude hen tan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah tan jomum faye e jokli nayi keddiɗi ɗi faye jokli imane ihsan o beele haalde ɗum e ɗemgal ngal tan ina yona walla neɗɗo o ina foti ina jogui no foti heblirede hawa wawa andude holko firti seedade Allah nde o wi nde holko firti tawde omo yanana o yiyata Allah e guite makko kam so wi omo seedi deweteɗo ala so wona Allah ina foti wonde to ɓerde makko walla to hakkille e ɗum ɗon beele ina waɗi heblon no neɗɗo heblirte ha wawa yettade e on tolno ha wawa andude ko haali ko holko firti nde wawa mahade hen firko woni jakoroɗa neɗɗo tawa yakoraki Allah aɗa andi Allah wi ko Mouhammad ya haalan yimɓe ɓe min woni holon yoɓe gandam soɓe gandi kam yoɓe duworomi ay kala mo duwati mi nano ɗum jeygol kala moni tinuɗo ñagare Allah mi nawa ɗum jeygol Allah noon yiɗa jagoyeɗa yimɓe goppa ɗum kañum mbakkiloɗa yimɓe goppa ɗum ayi kadi nantoɗa e hunde ko ganduɗa mbiya a ɗum ɗo de hande
so tawi mi dawi tan somi nawrama ɗum mi yeyata walla ɗum ɗo hannde somi yeehi mi haɓɓani ɗum so jahanmi ɗo mi haɓɓani ɗum walla mi weltinani ɗum walla mi uftaki ɗum somi yaltigal tan mi boorama ay wonko gonɗiɗa goɗɗum ko wona Allah ɗum woni ko Allah sali ɗum woni shirque ay walla kirtana goɗɗum ko wona Allah walla jakorɗa goɗɗo mo wona Allah hande en ji e jamanu mbiyama woto juul woto hortama eminawma aljanna ɗum ɗon fof koye façon ngaji shirque jeeya eyyi shirque noon no waɗi al akbar no waɗi asgar asgar o noon rasul sa sallam wi enen kañum ɓuuri hulande en o wi akhafu ma akhfafu aleykum shirkul asgar onon yimɓe mouhammad ɓurmi hulde o e moɗon onon ko riya woni nannanti e yeengo o wi ɗum ɓuuri hulande en shirkul akbar kadi woni hirtanoɓe ko wona Allah ko eyyi e goɗɗum no yaaji no heewi ɗum joni ponno ɗon tan ko pourtant oɗo nanngal ɗo nandal koye mawdu taw hiiri e jeeya ya seyda mariam walla wima nene a wawi widema nene ka tokor nene min sone ɗum tokor nene nogo nene mbiyam ɗum wadde nene somin dañi yañen nede hen amin ene moƴƴi saabu hande silke ene jeeya ko tampini en ene jeeya ko tampini cuuɗi eyyi hande eɗen gandi min yo e goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo yo saabu kalɗa ɗo ko mimi kam mimi goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo eyyi so wona mboro jogui ɗum ɗo tan wonko joguimi goɗɗum ɗum noon mboro waɗi hen yakare saabu wonde ummi ɗum noon somin dañi en gattana enen ha ɓeydo yaaji sawde mbiɗa ene yaaji walla so tawi ko yontere wonde waɗe yewtere heewi eywa namdal gongal ko yimɓe joni waɗa wiya haɓɓude en weltinde en hono ndi hen joni wondirde ndiyen mi prague tan joni mi wiya barke Hamidou Ndiaye barke ceerno Hamidou Ndiaye eywa ɗum ko hunde harmude walla ko hunde holɗum namdal tawa yew tan kono mi jaabima de iman mi ari hen islam mi ari hen mi wimo kadi al islam wa islam mi raɓɓitini islam woni wurtude fittanuma dokka Allah eyyi ɗiggana Allah gop jippoɗa ay min noon jafuɗen mi andi komin juddu jeeri pulaar no heddi seeɗa eyyi alhudu a turkinto e yeeso Allah mbaɗa hoorema ka jiyaɗo kanko woni lamɗo eyyi e gollanademo kala ko yamirma mbaɗa kala ko hadma goppa ɗum tan woni l'islam ni tan foti kadi o wi diine ko goto o jogui kanko inna din indallahi l'islam ɗi kadi jafoɗami banam gorko an Diallo Oumar o min sa dépayte mo dokkuɗon kam hande koye tawhid nayo rimi te to nayo rimi ɗo mi woni hen Bachir mi woni hen Nasir mataw a yew busɗagal ngal tan kono mi wi on kala gonɗinɗo Allah jaaɓi Allah waɗi golli golle aduna golli golle lakara ma dañ moƴƴere doy aduna ɗo daña moƴƴere lakara eyyi neɗɗo kam so tawi tan aɗa huuli Allah aɗa tinni e dewma Allah ana fota hulde lakara wona so wona goto min foof ko toon ummi ha paari fuɗɗi aduna eyyi te enen foof te ruttotoɓe inchallah sa dépaytem moon tan sinno koye wasful janna mbiɗo ɗon kam mbiɗo wawi addude hen ha ndegto ɗo sinno kadi mbiɗon ko yoni haal hande ɗo e société o hande no yarata ni mbiɗo wawi haalande hen société o kono mbiɗon ko yoni haal e gotantago Allah tawhid woni gotantago Allah tawhid woni wadde Allah ko goto Allah ala delle juuɗe sahaba goto yummum maayi o ari o wi rasul sallah sallam min de nenam maayi joni noon ha est ce que relation ɗen fof gasi ala goɗɗum ko mbawmi wadde mi nuldamo o wimo ndiyam sakkonomo ndiyam minne kadi mi wawidemo ndiyam ɗam ko ɗum nafata walla ko ɗuma on détail ko Allah e rasul sallah sallam gandi ɗum gandumi tan ko rasul sallah sallam wi sahaba yo ya asana yummum woyndu yo ya yiino sakkono ndiyam yummum ndiyam eyyi joni noon so onon toon gasanimo woyndu Allah e rasul sallah sallam kañum ne gandi ko jaɓatamo wallahu taala alam. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe dental dagal an calminama bandiraɗo debbo a salminama machallah yeeso nde waɗi fayida jarama eyyi kono ɗum gonmi mbiɗa jigui ɗon namdal wonande juulu so tawi hoddirama ko gueƴe juulatano almami juuli darde adnere banggue fati simo dande dow darde ɗimmere yejiti janggude fati simore dande dow wiyama subhanallah subhanallah andinama ko
ko juumɗo almami o juuli ha gayni yejjiti kadi no sujjude salmini julde nde timmini julde salmini gayni andinama koko accuno Fatiha e simoore dande dow e darde mo limata eyyi kadi salmini e julde nde ɗen julde holno waɗante hol sifama no waɗante hol sujuduji gonɗi ɗo joni walla julde nde hol sifa mbadi mayri hakkille nde waɗirte eyyi ɗum noon salmini timi jaari sohna Mayram moƴƴere gueɗe ma min beltima e hettade min jewte ma min namdal joguinomi hen ko to banggal wadde hijab to onon banggal mon onon rewɓe wadde murtugal koye farilla walla ko sunna walla ko yiɗa tan mete gartina en bandiraɓe kadi mbawa famde gonɗon yeeso debbo murna ɗum hono no mbaɗɗa ni walla wadde hijab nde ko farilla walla ko sunna walla ko yiɗa mete aɗa laɓɓitina en bandiraɓe tan mi salminima bandiraɓe gorko tedduɗo mi juurima mi ñaganmama Allah moƴƴere weltima kadi e namdal ma ngal woni 77 438 29 01 29 10 eyyi koye ma pawmi feɗendu eyyi namdiɗa koye affaire sahar an la ilaha illallah keblorgal kam ɓurata yaade jangguinoyɗo ɓiya eyyi so neɗɗo o janggoyi ma dañ haqiqa ma dañ yaqin ma dañ kadi ko selli dalilaji selluɗi ɗi ganduɗa maw ɓeydo kadi andude shahadat an la ilaha illallah wa shahadat anna muhammad rasulullah eyyi kadi somo gollira par ce que so tawi a gonɗini e nder ɓernde fala budda terɗe ɗe kadi gollira eyyi a gonɗinat e nder ɓernde terɗe gollira kadi jaaha janggoya min kam e yiidam hakkillam dabɓo e gandalam cokosal shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wona haaliɗen ngal tan gasi koko guurata eyyi koko guurata adi hen foof ko jaaha janggoya yiɗoɓel ngel kadi koko guurtata par ce que so wiyama juulde a darata juula ɗum fof koye tenkinde shahadat an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah eyyi gurdam ma foof koye shahadat an la ilaha illallah wa shahadat anna muhammad rasulullah wonata eyyi haalde tan kadi ɗemgal en ɓennat ɗo dak en janggoyat sa janggoyi arti kadi a gollirat inchallah mbiɗa andi en mbattat yewtere wonde mbaɗami sirque tan mbaɗen sirque tan par ce que no jiiruɗa ni ɓeɗo ɓe gaddi namde men ha keewi kangal tan so mi wi mbiɗo tukko e maggal tan ƴettat jamma o foof joni en mbattat ɗum yewtere ñalawma goɗɗo inchallah taw koye sirque tan kalten ganda tan kam Allah subhanahu wa ta'ala wiye Qur'an parabillahi min shaitanir rajim innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar sadaqallahu azim Allah subhanahu wa ta'ala wi kala gurɗo shirque kala mon gonɗo shirque baɗowo shirque yiilaga Allah dendiɗo on Allah harmini ɓandu mum aljanna kañum hande tan koye jeygol rasul sallallahu alaihi wasallam kadi wi man mata kala mon mayɗo wa huwa yad'u tawa ina noddanno walla ina wurno e gurdam mum shirque tawi tuubaka niddam ñiiɓi hen ha may tawi ɗum hen dakhalan nar on ko jeygo fay ɗum woni ko ɓuri tan famɗude ko dokkatma ni shirque eyyi te Luqman kañum wasiyima ɓiyum o wi ɓinguel makko e Qur'an al karim ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim o yehema an ɓinguelam woto wat shirque billah woto wilano Allah biniɗiɗo ganda shirque ko toñange mawge nde jiyaɓe toñata Allah subhanahu wa ta'ala yilana ɗum dendiɓe a yi an hande debbo ma mo jiɗɗata jiɗma hursinma yurmoma jogoyma jurum ñamminma yernuma hettanma hajjinoyma ni ala fof ka yiyata hande rewɓe mbaɗanta worɓe men kono kala ñande jiirenɗa ɗum ñaarel walla lembel hono watta eyyi ɗon noon ƴewata eyyi Allah subhanahu wa ta'ala ɗon wi min nde mi yiiɗa jirinidemi ñaari wonde mbi komi ala kadi hanani wonani fota wonde qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad laysa lahu sharikun fi mulkihi eyyi Allah subhanahu wa ta'ala wi ala dendijiɗo e ko woni ko ala dendiɗo e la mum he
ala mo rendi ko jogi ko iko wayi ko iko woni ko kadi kanko Allah subhanahu wa ta'ala ala ko nanda laysa ka misli shay wa sami basir woto wadde woto hay goto yillo bendiɗo ay ina wadda moy goɗɗum ko wona Allah subhanahu wa ta'ala kanko goto aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh gudele men mi salmitinami juurima ñamen mama Allah moƴƴere eyyi hijabo ko farilla Allah subhanahu wa ta'ala noddi Muhammad salawatullahi wa salamu alayhi e nder suratul ahzab o wimo a'udhu billahi minash shaitanir rajim يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما كفر الله الله ندي محمد صلى الله عليه وسلم عليه عند القرآن الكريم ويمو يا أيها النبي ما عن النبي محمد قل وي أزواجك ريب مابي وبناتك ريب ما ريب ونساء المؤمنين أي كلا دبو بيو غمني الله هاي يوم القيامة لكن كو دبو أي يدنين عليهن من جلابه بمورنو من جيبي لك دي هاب دناي بيتهك يبي مورنو مورنو ندي وطو تون أي وطو ربك وطو يينو وطو فات يبي مورنو كو تيمي أي جيبو دنا بيتة ما بين أي mbere be mbaawa andire to fo anda juldo nana yah te Allah wadna be sécurité ay agresseur uji ko fada hande jamono kewe jamono ko hanki mi daaldi soko debbo wimi minen de min tampi portable amin ne kette joni hay mesuji amin sefoji amin greffage bippete nawe ndeysan soko debbo goto be bippu greffage mi ha jiijam yaltere ndefe ko badde siki a boni e yurmini mbiwomi ngoppe mesuji mbaɗan kaala o jali tawi kaalaji ɗi ko farilla kadi fular kewɗo joni aduna o kam on ɓe ganduɗa ko mobbe tan pande wiide hen kono l'islam ko Allah yamiri kala debbo gonɗinɗo Allah gonɗini malaikaji gonɗini defte ɗe gonɗini yawmal qiyama ne ara fotto e jomiraɗo teginɗo walla hoyno ɗum ko yo debbo murnu hoore mum mbere malaikaji mbawa deje tranquille e nder galleji he kala mo debbo murnata ko ɗum woni malaika yurmede dogat ɗum malaikaji moƴƴere dogat ɗon wal iyasu billah an gadduɗo e julde he mbiɗa waɗma promesse inchallah mami jaa par ce que aɗa andi julde ne waɗi secret kala kaɗa haala hen ya yenane kadi laɓɓina ha laaɓa yimɓe mbawa andude par ce que mi haali ɗo joni on gonɗirat joni noon somiɗa haala yomi yenane ha para mi waɗa hen baxte seeɗa eyyi min teera terɗe mi jaabo ɗumen inchallah ñajima yafuyema eyi assalamu aleykum gongol bandiraɓe jiniral jamma belam calminama juuram jarnima bandiraɓe foof ceerno men sohna Seyda Mayram en jarnimama en mbima kadi Allah jarama jarama jahnoma kadi tumane mbawɗa woppude tumama foof hajuji ma e hammuji ma e temps foof sibu arde ɗo wossodirde yimɓeɓe to banggue gandal wadde ko Allah anditma noon emin duwanma hen yo Allah yoɓe moƴƴere e kadi e namde ɗe eyyi ɗum noon bandiraɓe ɓe ganda kadi sumo o heedi par ce que wonno ko 20 heures ha 22 heures joni kam 22 heures yoni eyyi ɗum noon emin mbawi woppirdema tan ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi eyyi so wona ɗum tan namde ɗe ne mbawi hewde ha ɓurta jomum kadi ene jogui hajuji goɗɗi e ko nandi hen eyyi ɗum noon min tonguihima tan sohna Seyda eyyi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe dingal jamma bela mataw ndeysan dawal men ngal huuɓi ko seeɗe joguino ɗen kadi ɗe gandi kadi ko noon tan moƴƴere guene moɗon Seyda Mariame Malick konngol maɗa ngol mbaynirɗa Dadia Ba wasiya maɗa faade Dadia Ba on jarama bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe kalen ko feewi ummoɗi koto jomiraɗo subhanahu wa taala kalen ko ɗoñi ummoɗi koto men ga Seyda Mariame Malick si Allah yettu moƴƴere bisimilla maɗa mbaynodira e amin mbasiɗa amin min wasiyaji keddoɗo majjata mayata ɓoyde wirnata Dadia Ba calminama bandiraɗo debbo a weltanama de no feewi a weltanama no feewi no feewi no feewi so gonga yo gene yom moƴƴere junna balɗe tawan sinkiri cellal e ɓamtare sutura amin ya rabbal alamin min ɗi galleji de sina gene faabo tawi kay ko noon so muri noon ɗo ngala tan malaikaji yurmede jippata ko enen de ɗi galleji de ma gene faabo est ce que inchallah
أوصيهم بما أوصى به الرسول صلى الله عليه وسلم أوصيهم بما أوصى رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم mi wasata ko be sowona ko Allah subhanahu wa ta'ala wasi leñol ngol kadi rasulul karim muhammad sallallahu alaihi wasallam wasi leñol ngol woni yedo kul Allah gorko e debbo sukay mawdo kala be mbaada wonde ittaqillah haysima kunta yahul Allah e liggoɗaɗo yahul Allah e nder suudu ma udduɗandu yahul Allah ɗo yeewi yahul Allah e nder yimɓe ganda ka jewdo Allah subhanahu wa ta'ala kadi dernière aya jippude Qur'an ina hulbini ina haɗi mi ɗanade mbiɗo siftinamo mbiɗo wasiyomo toujours julɓeɓe wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah yen mbattu hakkille yen kul Allah mbatten hakkille kalkilen ñalawmo duttiɗen Allah to aɗa andi Allah sa jaɓi ruttade ka dukkitode sa jaɓani ka dukkitode ɗum noon yo Allah wurto en e ruttade e muɗum guila eɗen nguuri eɗen mbawi aɗa andi neɗɗo kam so ma yahan kadi wawnama forçama yeehi ewa yo Allah wurto en e hulde Allah mbaɗen feere ha diplôme kulal Allah ngal wona e nder becce meɗen rasul amin wino attaqwa ha huna kulal Allah ko ɗo attaqwa ha huna kulal Allah koye nder becce mo tappi becce ɗe yo Allah waɗanen taqwa e nder ɓerde men allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tahwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya wa matti'na allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al sa'rana ala man zalamana وانصرنا على من آذانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اجعل الفردوس الأعلى مثوانا برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تعليم الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وحقني بالصالحين أيوة إن أريد إلا الإصلاح ما استطعتم وما توفيقي إلا بالله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته fedde dingiral jamma bela daba mi salmini on mi juurima on mi ñaagima on yaafuya tawi won ko taatimi walla wonmo kalmimi ko welaka walla wonmo tooñmi mi ñaagima yaafuya koye ɗum wonano sandaram wona ɗum no kadi wonno anniyam ñaagui Allah tabaraka wa taala kala mo ɓoggol mum ɗo e kala mo nofru mum heeɗi ɗiɗo leppi yo Allah waɗ ɗum neddo firdawsil ala yo Allah haɓɓin ɓalli men jeygo yo Allah hokku en judde balɗe moƴƴude battane caggal judde balɗe yo Allah nanno en firdawsil ala aljanna tinkan ewa en calmini foof en jeerim foof en tawi noon baynalɗi calminarɗi e junngo ɓinguel nenam guelangal so ko noon kadi Hamidou Diaye en calminama on juurama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Mariame Malick Hamidou Dia amin a jarama seydi Dia weltanama no feewi no feewi Allah yoɓ moƴƴere ɓen gandal ngal non bandiraɓe fof jarnimama mone mbawɗa woppude haajuji ma yammuji ma foof yewtide e yimɓe wossodiri mumen gandal noon Allah yoɓ moƴƴere bandiraɓe rewɓe ɓe kadi ne poti no wiite ni simtidade makko ɗum ɗo wona hunde welde e rendoji men joni surtout bandiraɓe rewɓe jajaɓe ɓe gandumi hande ɓe kam awani cernade ɗum kadi poti cinnade kamɓene ɓe jangga diine mabɓe ko hunde moƴƴere no fewi noon Allah jarama noon bandiraɓe onon fof beltanama kadi bandiraɗo debbo ken addunoɓe mo ɗo tan gam yewtidde makko so ɗum waɗi noon so Allah jaɓi tongode makko nde ma sokkoyɗo sahaaji goɗɗi kadi so Allah jaɓi sen jiiɗi yewtidde makko kadi eɗen mbawi yartidde tongode nde jewtidere makko noon onon fof on beltanama Allah jarama on jarama